assalamu alaikum mon bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko woni e jaam fof yaata ko enen ɓuuri enen e rendo meɗen foof hande noon en garti ɗo émission meɗen gonka debbo e rendo men gonka debbo e rendo men noon koko kalden ko tan ma haalde debbo kalda e gorko kalda e suka kalda e mawɗo saabu ko rewɓe goni e galleji he kono ko worɓe ɓe noon jogui galleji ɗi ɗum noon hande mbaɗi évité o guidam sehilam hono kawam ɓurɗo andirede kaw Moussa Doro Diaw sa wi kaw Moussa Doro Diaw noon aduna foof ne andi te yimɓe foof kadi ene gandi woni babiraɗo pindo pamɗo ganduɗo ko aduna o yahata ko kaw Moussa mi salminima. Mi salmitimama Binta Tall kadi ko ardi foof Allah kadi jarama mi weltima de ewiɗanɓe oɗo place labɗo kadi radio mo ɓimbi wiyete ko piindi noon wonko firti hade ɓiɗɗo jibinede ko ma piindi ala lekki kala nde ala piindi wawa jibinde haydara ɗum tagi ko haala ma ko kalɗon ɗo inde ko inde mawde ndeysan kadi en jetti dendagal yimɓe wonɓe ɗo radio ɓe surtout kadi ne directeur meɗen Abou Diop kala ko mayetano ko jam walde fi wallahi kanko addi en ɗo e radio he kono noon ɗum fof e wade noon kadi kullu sey lahu sabab kala ko ala sababu kadi moƴƴani jondam ɗo e oɗo télé hannde ko giɗam sehilam baɗam mo jiɗmi jiɗɗumi jiɗanɗumi hoore mo jiɗanmi hooram e ina wiye Binta Tall kadi ɓe weltima wallahi min ɓuuri weltade Seydou Diaw aɗa wiye kadi bisimilla ma a are galle ma so ɗum ɓenni kadi eɗen gandi wonmo gownoɗen joddade ɗo hono kawamen ɗa ha caam hande noon ene wayno o arani ni saabu haalo pulane wiye jeeyaɗo jeeya ko rondi hande wonko jagguimo ko tiiɗi kono sinno ko saago makko taw omo lombi ɗo henna omo huccite e kaw meɗen oɗo ɓe mbadda pello kamɓe ɗiɗo hunde nde ɓuura jirwude kaw Moussa somi wi kaw Moussa to jeeya holno mbiyata kam Elimane Diagne ko fonde Elimane Demba ndeysan fonde Elimane noon ko ɗiɗi ngoye ina Sénégal ngoye ine Mauritanie kono Allah waɗi en noon kongo Sénégal o mo Sénégal o fonde Elimane mbaɗa nananno ɗum noon kono nanannomi ɗum koye hunuko Kadja Diop wallahi Kadja Diop jimo Kadja Demba omo yimanno wuuro moɗon ngo jimol belgol noon Kadja Demba Diop ndeysan min mbiyata Kadja Yildu wallahi ndeysan bamma ko wiyete ko Yildu yalla yurmomo yaafo amin yalla harnumo aljanna e juuɗe moƴƴe jaɓɓomo saabu omo jeeya e wannuɓe me hande culture pulaar kanko Kadja omo jeeya hen par ce que omo joguino min minen e jaraga en amin gonduno e makko e so ɗum ɓenni kaw hande mi yi aɗa wone milieu meɗen o te aɗa waɗa hen golle tiɗɗe golle mawɗe kadi hande ko wayno ɓuufri en aɗa safra hande ko wayno debbo dartiɗo bayrude jibinde aɗa safra ɗum kadi aɗa jogui kadi leɗɗe belɗe fof ne ɗo mbiɗa yiiɗi parine kala bandiraɓe leɗɗe ɗe no waɗirte kadi e machallah kadi kala debbo dariɗo hamin mbima bisimilla ma kaw men nani kadi kala gonduɗo e ɓuuɓri aussi ar o safruma ko yaawi ko yacci saabu ɓuuɓri ene bonna neɗɗo Allah jarama Allah premier anandema ganduɓe kadi neɗɗo so namdama ko andi foftata ɗum haalde ne woodi kadi en mbiyani ko enen ɓuuri yimɓe fof wawde min kadi mboɗo heewide koko mbawmi ko tan kalami ne woodi mi wawa siti mi wawa tension mi wawa diabète ɓuurmi wawde ko reedu oɗo biyo wofdam no Moussa walla taram no Gojja walla wonde gato sen wonde joom gallam walla ko nadi ɗum gato ko wayno infection ko mbiɗa ko kadi e rewɓe kadi dartiɓe ɓe jibinani ɗum koɓe jibi walla mo meeɗa jibinde ɗum kadi inchallah wonɓe lewduɗen hen taw ko ɗo kadi e Dakar ni ko laaɓi eyyi wonɓe kadi ustiɓe gorago e wonɓe kadi ɓe jibinani surtout hande sukaɓe worɓe no goyto ɗum ko wayno gorago ngu ne manque nden a yiyanno ni neɗɗo yaha ha daña duuɓi wiye o kam ko mawɗo peut être foti yettade ɗon kono hande jeeɗa ko sukaɓe tokoso jibinaɓe hande fotɓe no aali faalen taw haydara marsade eyi aɗa andi wonko sanno nden ene weeɓi joni nden neɗɗo ha daña 45 ans taw anda debbo ne woni joni sukaɓe ne coɗɗi
yawi na Nelly ene webani be juli be keba tugude asu men fay dow de ya ha de 45 bom tawre san 45 50 tawre san de ok de on kam yawata ngora ko so tawi non tuulel fuddima tan fuddorima lamba law ewa dole uso na tawawde gila mawnani ko dum addata dum wonde de wonto hebata kanyum ne wayra ko safar tan yakawo dum woni alhaali sukaɓe joni wallahi ndejan hande comme ko wiyete debbo mo ganda wonde koye wofde holko addata dum finat tan ara e neddo walla ala wofde ne adda dum gede kewde bintal wofde nde tawno neddo desdo ina wawi taw koye debbo ko ƴetti rafi dokko mo wofde musore wofde teddore kadi taw somo taro tarde ene gojja kadi koyɗe makko ene ngula less woni yimɓe ko jaa ha ƴette koyɗe men ene mbaɗa ndiyam ene ɓuɓna fiiti ko ɓuɓdi gonduɗa eɗen mbiɗi ko rewam ewa wofde kadi ni debbo kadi detaɗo gorko ɗum wawi ɗum addande walla kadi taw gorko o remani lawol taw wonɗo yahata banggue golɗo adda toon rafi kadi totta debbo mum walla debbo o tawa deƴani itta toon rafi kadi totta joom galle mum ɗum kadi ne adda wofde ko mbiɗa ko eyi wofde kadi so muusi waɗi puuji jomum ne gaño ɗum amin mbawi ɗum ko rafi mo ganduɗa ina wawi wonde ko piɗal ina wawi wonde taw ko soppis ina wawi wonde mana taw ko ɓuɓri waɗi noon ɗum noon ko moƴƴi ko safre sella ɗum ala to yaha ha ɓooya joƴƴinma hunde wona hunde fonde yeɓede eyi ko ɗum tan ganduɗen hande ko wayno comme debbo dartiɗo ko juuti jibinani walla mo meeɗa jibinde on hande holko mbawonɗa eyyi on testi e gueɗe kewɗe neɗɗo so dartima jibinani tan on ko dartini ɗum reedu ndu waɗa refi elle makko sansa no yinono elle ni wata yiide lewru laabi ɗiɗi walla laabi tati eyyi on debbo so suka o daña duuɓi 49 o daña duuɓi 50 poɗɗo jibinde wonko saabi ɗum eyyi ɓiɗɗo ɗo wonata ɗo ko ma sella nde ɓiɗɗo won ɗon lelo jibine so tawi ɗo wonata ɗo ñawi wofde sellani ɓiɗɗo wawa ɗon deeƴi so tawi kadi ko gorko o leefi walla ko ummotomo ko leefi ndiyam ɗam leefi on kadi ne jogui kadi sifa no ɗum ministére no safrira safrirte eyyi ko noon tan joni an saɗa safra pour poɗɗo jibinde ko debbo e gorko o ndendinta cafra walla ko debbo o tan debbo e gorko tawi kadi debbo o aɗa hooli o ƴettani reedu leɗɗe o totteɗe kanko e gorko o ñamdata kamɓe ñamdata kamɓe ñamdata fayande fof ɓe deefi kamɓe ñamdata jamma ɓe ñaama wattiɗo e deedi mabɓe so pinisoɓe haade mabɓe haccade kadi ɓe kaccito hen eyyi kadi joomum kadi tawa yarata ata e jamma walla ko yarata ko waɗi suukara jamma o hirani walla ɗum wona hirani ma tawi aɗa jogui doole defde guesogal kisoɗana kara ɗum ɓuuri yiɗede sa ala doole ñama dakiñi seeɗa so ɓoyi kadi a hiiri ñama guesogal ma so tawi guesogal ma leeroɗa sa fini kadi kaccirɗa hen eyyi ko ɗum woni safare ɓuuri noni cafis joni so tawi comme sukaɓe worɓe ɓe ganduɗa ɓe goragu men wonɗani no fewi noon aɗa andi saɗi no Binta goragu ne hulɓini nde tawno neɗɗo so tawima armi hokkumaɗi kata gona goragu joni lekki felluma nde tawno ko haɗata gora kode heewi ko haɗata gora kode mboɗi heewi ɗum haalde jabet wonɗon tolno e gorko jabet wonɗon tolno e gorko ina wawi hadde wonde gorko tension wonɗo tolno e neɗɗo ha heɓido ɗum ina wawi hadde wonde gorko tension minima tension ne wawi hadde neɗɗo wonde gorko tension so tawi heɓidima neɗɗo no fewi gorago makko usto so tawi kadi won probléme hakkude makko e debbo makko o weltanaki debbo o gorago makko no usto ene usto gorago eyyi tikkere sa tikkude e debbo ma walla ko nandi e ɗum aɗa yiya wonɓe ganduɗa so goni naati galleji men goni rewo men gonta wonde so leyi banggue dañi golle geyɓe gona worɓe fiti ga welani tawa debbo o ga jarta ko ma haydara ko aɗa fama tan eyyi ɗum kadi ko ene usta gorago eyyi ko wayno kadi ne kulol taw wonko kulɗa seeɗa taw wonko woni ɓerde ma aɗa huuɗi ne usta kadi gorago eyyi haqqille kadi mo deeƴani ene usta gorago nan tuba ko mbiyat ɗum eyyi ɗum kadi ne usta gorago eyyi ɗum tagui so neɗɗo arema ko tuba ko mbaɗata koko gonga analyse holno ɗum ardema holno ɗum wayama ha kala haalaɓe ɓe ganda holno ɓe lewata rasma ko ni woni rafi safare an joni so neɗɗo arema ko noon mbatta a namdoto ɗum holde naate mum holde arde muɗum
kadi so joom arema kadi ƴeew ɗo état ɗo tolni ɗo wonno mo leefira wonno kadi rafi ɗo ɗon tampinamo arena to tan totti ɗum on dose leɗɗe eyyi tottamo seeɗa ha ƴeewa leɗɗe ne mbawi makko woto neɗɗo arema sellani tan itta fayenne mbiya ɗum da défini ni neɗɗo fof ina andi neɗɗo gonɗo ɗuma seeɗa jogui ɗo kattande seeɗa ema ala kattande wona gotum eyyi so joomum arema peesa o ko ɗo nde mbawama na tottima leɗɗe o seɓoto hen sahaji mbaɗi e yimɓe oɓe mbiya ko tahi ɓe cuusata leɗɗe moɗon ɗe sabu ɓe gandata dose o no foti fondirde ɗum e no waɗirte walla totta jomum tan mbiya ɗum sa yeehi wat kas ataya est ce que kas ataya oɗon ɓurani dose walla ustani dose eyyi ɗum woni ko kalmami ɗo ko fawi koye neɗɗo garɗo e ma o so tawi aɗa safra a andat yimɓe ganda o rafi o heeɓimo ɗo ganda o ala doole taw lekki wona lekki ndownoyi reedu ko lekki safara tan lekki rima ko leppa seeɗa o taaro kadi ko ɓuuri hewde yalta on ne weeɓi safrude eyyi ɓuuri hulɓe tan ko neɗɗo arema no leefi ene tampi tan aɗa ƴetta ko waɗi dose totta ɗum eyyi waɗemo effet ɗum kadi waɗa probléme eyyi ɗum kadi ko gonga koɓe miiji ɗon koko miijo minen kadi min miijo ɗum kadi safrowo ɓooyɗo safara ene andi ɗum kadi mi nani aɗa jogui leɗɗe belɗe ko wayno ɓayre en so neɗɗo yiiɗi ɓayde ɓaya saabu hande an so neɗɗo soynimama tan wiyata hayyo ka Moussa nan ɗon ɗum kam koye leɗɗe ɗe mbaɗi noon walla koye ɓandu he woni walla ko jibinande eyyi ɗum ɗon kadi ne bintal eyyi ɗum kam ene wona e fof tan ko mawɗum kam kadi neɗɗo kam wonko joguiɗen hen seeɗa wonko joguiɗen hen so tawi ko haala Allah wonko joguiɗen hen kadi wonno mbaɗeten yimɓe kadi garta e amen mbiyamen kadi ko mawɗum onnon jeeyi neɗɗo ni wiyata mbaɗa wawi ɗum ala eyyi ko joguiɗa ko aɗa jogoyne hoolade tan mbiya jomum da ƴettu kiɗo ɗo e hannde artude ƴeewa eyyi tawi wonko yiyen ma andu so ala ko yiyen kadi ma andu neɗɗo kam ha gar machallah min kam mi yimɓe kam saabu yimɓe kala koɓe jeyani hunde ɓe dewata te kala ɗo birtiɗa ɓenen doga ɓe nagga kaw Moussa nan ɗon e kaw Moussa ñanden nde jimɓe yimɓe fof no kuure ma ni mo hul ɓe ne mbiya an anda o minen gandi mo mbima aha onon gandi mo kadi ni no kuuriri ɗon e makko ni ɓe gon yimɓe moƴƴuɓe tan onon fof ko yimɓe moƴƴuɓe neɗɗo yiɗi ɗum weeɓani eyyi neɗɗo yiiɗi kadi yiiɗe weeɓani eyyi ɗum ko onon goni yimɓe moƴƴuɓe e kadi annene wonko joguiɗa kaw Moussa eyyi ko noon tan wonko joguiɗa de hamin jiiɗi e ko joguiɗa ko wasanade wuji hunde seeɗa hayno ko alfat eɗen jiiɗi e ko jogui ko de so paari yo addu loota den dañat ɓayre enen ne beele ɓayen ɓe hande so neɗɗo yiiɗi yiidemo holno waɗata kaw Moussa Thiaroye Tali Diallo ɗon gonɗen ɗum mbiyata jumaji ɗo sa ari ha jumaji ɗo tan so numéro téléphone o anodi eyyi tan mi arante woɗɗani ɓini jumaji o jeeɓen galle gonɗo e Tali Diallo o tan e Thime Tali Diallo eyyi ɗon tan gonɗen ɗon tan gonirɗa ɗum mbaɗande yitudema kam sattata no fewi surtout ka jontade ni so neɗɗo haali indema tan jarani ni kada yalta sa wi kaw Moussa Doro julla tan yimɓe fof ne gandi Seydi Diaw eyyi so ɗum ɓenni hande comme ɓesɓe ɓe cafruɗaɓe no foti tokaraɓe dañda hen kaw Moussa noon fuɗɗo hewde andi rewde wi tan kaji wuuro nagam welani situ radio walla télé kono ɗum kam mbaɗa wawi ni toddima hen numéro goto walla hen numéro ɗiɗo noon namdoɗa ɗumen holno wayi eyyi gadduɗam jeewu mum yi hen wimi innirima addi kadi lembiri mum ko garmi ɗo joni ko tan ɗum joni tan addi lembiri kadi wi o ko heptino o ɗum hepti o wallam eyyi kadi o wi docteur tawde ari o pi hay affaire docteur o omo andi ko mbawmi hen ko docteur saji wawi ɗum ni ko am ko ɓuuri yawde billahi wallahi taala jarani wonde mbaɗa anduma mbaɗa anduma no fewi wona mere fawma ɗo en wona mere fawma ɗo par ce que ene woodi ɓe ganduɗa hande nana gonde rafiji ɗiɗon mais ganda foof holton mbawi yaade ha jiita ceerno mumen walla mbaɗo safrude ɗumen kono min noon gonirmi ɗo ene mbimi kaw Moussa kala dañɗo caɗele sa ari mi ittanta caɗele maɗa woni gonka debbo e rendo men koye galleji he tan gonɗen kala ko wone galleji en jaltinat so hakkude ma e joom galle ma welani en jaltinat ɗum saɗa wonde e rafi en jaltinat sa wona gurowo a wattat urde saabu foof min gaddante ɗum ɗo en ɗum kala ko wone galle han
ko ɗum ɗon woni ko yimɓe lincita te aɗa andi rafiji goni koye nder galleji koye nder galleji he ɗum noon il faut yaltine no fewi no fewi joni comme ko wayno sukaɓe worɓe ni wondoɓe caɗele gorago ɓe e mawɓe ne hande jaafo ɗon kono ene waɗi mawɓe ɓe ganda ene gonde ɗiɗon rafiji ene leefi seeɗa ene le mawɗo kadi so fuɗɗorima tan suwago belgu ene hasitoyama woni tan o yaha garage ruttat caggal eyyi walla ndesa debbo mo jiɗɗa tan mbatta hen doole ma foof kadi ɗum kadi ne adda tampere yeeso ɗum tagi eɗen jiiɗa so tawi ko jiɗɗa debbo fof jamkino seeɗa ɗum ne adda ɗum comme jiɗa daña jombajo keso tan keso pul tan mbiya hankkadi ne hankkadi mbiya aduna ko ɗo haaɗi on kadi tan ala hen adadu tan no famata eyyi ɗum kadi jamkinade ne moƴƴi Allah wallima ha waɗimi gotol wonno mbaɗɗon ko noon tan on tan waɗa tan so ɓoyi ha ɓoyi so ɓoyi tan a yaltat dingel a yahat kawo wadde ɓeɗon kam ko kañumen mbaɗi koyew men koyen ɗa ha camen kaɗa wi kañum ko boy diskode noon wi Allah boni ko kala o wi ɗo wonno kanko kodde ne andi foof kono machallah yalla yaw ɓeyɗa yalla yaw ɓeyɗa min noon mi famani min cikkanmi gorago comme so yeehi ha natti wawde tan ko rafi woni ɗon kono ne wawi wasa wonde rafi taw wona hankkadi ne ko an fawi ɗum hoorema kono oɗon joni est ce que an ma wawa safrude ɗum eyyi aɗa andi gorago probléme ɗaɗi surtout kuutuɗo hoɗum tan haw jooɗi wona rafinate makko ko ɗum façon ngaji ɗiɗi walla tati ɓuuɓri so jaggimo ɗum ne safroo par ce que ɓuuɓri gaɗɗa softa ha sella ha yaltama ko a laaɓa nde puɗɗa wiide mo nda kiiɗo muuɗa gona gorago so woto arema tan omo wonde ɓuuɓri mbiyamo daɗi lekki ma won gorago ne woodi namdoɗamo tawi hakku makko e debbo makko o mbaɗa lambo ne weeli so tawi lambo welani eyyi jogui rewɓe koye min puntata worɓe men ha gona worɓe en jogui rewɓe aɗa fama tan wona yimɓe softuɓe wona kadi yimɓe funtoɓe gorko kadi ha haqqille ma wona weltoɓe gorko ha gorko wono worko ɗum no adda caɗele ɗum ɗon noon moƴƴi ko ƴeewe so tawi jomum arema holno waye mum walla holno waye ɗum suudu mo holno mbaadi ganda anene natirɗa hen a famani ɗum fof ɗumen kono kam lekki goraka kam ne woodi lekki ɓuuɓri ne woodi safara men o ene woodi ha joni kadi ɓuuri bom min ceer bom ɗum ɓuuri yawde ɗum ɓuuri yawde eyyi ɗum ɓuuri yawde eyyi ganda noon yimɓe jiira ɗum kadi ko ɗum woni ko yimɓe cohli hen ko woni rafi kam woto sa natodiri ceerno ma wowi ko jeeya hen yitere kono ñande fo aɗa waɗa comme an hande aɗa jogui dawol ngal cafrirta ɓuuɓri comme exemple mbiya ko lewru caframa walla lebbi ɗiɗi walla lebbi tati ala ɗum ɓuuɓi ala lebbi ɗiɗi lebbi tati tawi kadi ko gonga ko a defanimo payane makko a tottimo normalement e nder lewru he walla balɗe nogasi o andat wonko usti rafi o walla iwi kalden gonga guila taare makko o andata gorko wonno sin taro tarde ɗo tarto ko ɗon tan haɗanno watti tarno komi taari cuhli ni yiyana to waɗi dudu ha waɗa nguufa nanewa o wani ɗum wonko siɓɓoni hen seeɗa eyyi so tawi kadi wonko musanno e makko ne saƴƴa ɗum kadi usto walla iwa o andata ɗum kadi iwi kadi o tinaki hoore makko haqiqa so neɗimo jamma o tinaka makko ɗum ɗo wonko iwe makko ganduɗa ɗum ɗo wonani wayno hay gorago makko guila nder safari taw wona leɗɗe gorago ni leɗɗe safari o ko leɗɗe gorago joni so tawi jomum wonde e ɓuuɓri guila ko cukalel safraki ɗum safraki ha mawne ha yeehi dañi gorko dañi sukaɓe est ce que ɗum ɗon après an ma wawa safrude ɗum eyi no safre ma iwoy ma safre ha laaɓa ala ko iwata kala ko ƴettina tamum tan safra waɗa dose normal jomum totta sellat ala hen sahaji mbaɗi yiya comme jaaha docteur tan wima to ponnoɗa safrade ɗo ɓenni par ce que rafi o yeehi ha heeɓima ɗo hen eyyi est ce que weltinade rafi kadi ha naata ma kadi ha ɗumina aɗa andi jomum ɗo woni suka ɗo wonde ɓuuɓri yeehi ha mawne ha resama ha jibine
ɗum ɗon kadi aɗa ndi ƴefti dir juutɗo ƴetti dilɗo ɗum kadi ɗum kono onon on jiiɗani safarum bange eyyi miɗen ko gotum kono ko ini ko traitement juuɗo tan kadi hankadi wonta ko traitement tan tottede ɓe payane kewɗe defa eyyi defi fof kadi ma faam kadi ɗum ɗo kadi wonko ussi hen ha ɓooya so tawi ko puƴƴe ɓanndu waɗano puƴƴe ni fa so tawi ko wofne musanno ha o wawa ƴukkitade o watta fottade o anda ɗum ɗo kam wonko dirti hen seeɗa jiidani wano ni ɗum kam pammi sa siɓori eyyi ɗum kam pammi sa siɓori ɗum noon wadde kala gondunoɗo e ɓuuɓe yo wat feere jokkodira e kaw Moussa Doro Dioulaɗo saabu ko ɗum tan o woniri ɗo henna te sattani no feewi sa ari tan ma yi hen hoorema kankone mo watno foti waddirde ni ɗum noon yo yimɓe cafto ɓuuri bonde foof jaaha rafi rewma ha ɓuurma doole e kadi joƴƴinma taw jarani aɗa woni cukalel tokosel a natti wawande hoorema te rafi tan ko woni gonko ɗo naate ma ɗo tan safra ɗone ɗon sabu hande pour mbiya ballowo mo kaw Moussa ene lelna ene ummina wonko ɓuuri ɗum safro hade ma yettade ɗon eyyi ɗum noon yallah hokku en hawrude e sernaɓe meɗen eyyi joni ko fate banggue welo welo ɗum ɗo so neɗɗo yiiɗi ɗum holno waɗa ɓandu wellu eyyi gadi noddi ɓayde gadi ko ɓayde tan ɓayde nde tan ɓayde nde mba sattani kaw Moussa ala ala joom ala tan haalde ɓayde kam jiiɗa e safara ɓuuri hulɓinade e ɓayde ɓayde jogui masala mo safara ala e tawno safara so tawi a naati hen tawi ko debbo mo jibinani ene gorko ladde ne jilla hen seyɗani ene jilla hen a faamidi o wona hoyɗude o wonde gorko goɗɗo walla gorko goɗɗo ƴetta aya o joom galle makko are makko wonde makko jamma ɗum ko gorko ladde wiyete en jogui ɓe ganduɗa ko seyɗani jaggi ɗum ɗon ko ma ƴeewe ande holko jaggimo hol kadi seyɗani o hono ɗum kadi ma rufane ma hissane guertogal walla ma rufane ƴiƴam ine puɗɗa natande safara e kadi koko fawate mbiya joomum ko naggam mbatta so tawi doole mo keɓani toon anene mbasa huuƴɓude ustana ɗum ha nande noon safra ɗum so selli tan ma adani totom temedde ujunere anani eyyi ɓayde kam ɗum arata tan so ari haalde ƴeewa doole mum solli hulla hen so mbaɗna safara ɓiɗɗo ne wiye so jomum yoɓanima artata koye ma walla arta e ɓesguma ko ɗum koye min ɗum ne woodi ɗum ne woodi ɗum min dogate ɗum min dogate ɗum yimɓe dogata kala cafrowo haasi tawi wona pawowo walla tottaki haɓɓe mum arta e ɓesgum ɗum kom ko hunde woni lanɗo ko wayno hendu en oɗon cafra ɗum te hendude min hendu mi woɗɗoyani hen no fewi a woɗɗoyani hen eyyi mi woɗɗoyani hen no fewi mboɗɗi tan tindinoje soko Allah kono ko ni tan ni kono wona kam hunde ganduɗa kande jottori mbaɗa safra ɗum kadi min hendu bo mi ɓurani yidde safra ɗum nde tawno waɗi joftako hendu ɗo huƴƴini seeɗa hendu huƴƴini seeɗa joni an dal ko woni gonko ko cafrata ko no foti posaŋaji eyyi mi wima mboɗo safra debbo dartiɗo walla debbo meeɗa jibinde mboɗo safra ɓuubri mboɗo safra ngoragu e ɗin sifaji tension mi ko safrata jabet mi safrata neɗɗo haalan koko safra ɗum woni gonga ɗum woni nundal ne saabu kadi hunjude ha ɓurta ene addanma tampere mboɗo wawi foof wona gonga ma wot tan ka wawa wonti aɗa wila tan aɗa ñama aɗa ñama ko beleɗa hen kono wona gonga neɗɗo wawata foof kala mbino firɗi ne woodi ɗum waɗi noon ko Allah kadi so neɗɗo sohli hande cafra ɗum ene wawi waddema déplacement yaltinma nawma walla kañum tawonma eyyi ɗum kam hankkadi heddi tawi ko jari ɗum waɗi neɗɗo ifima galle ma adduma galle mum hankkadi kam wonti goɗɗum hankkadi wonti déplacement hankkadi wonti déplacement ɗum hay so an woni so tawi wima joni mboɗo yiɗi gara ɗo ko mbaɗnami so reportage wonti déplacement yiida e arde ha ɗo tan joɗane haala yiida tan ko noon tan eyyi wadde émission meɗen ari ha ɗo hen aɗa wawi waynorade bandiraɓe kalata konngol ma cakkitingol ha para mbaynoroɗa bandiraɓe gati dokkanima téléphone ona eyyi ko ardi fof kam haɗi men natande waynade min calmini jatigueɓe ɗo ɓe ko wayno ceerno baratalen e galle mum haƴja nenne sow haƴja famar tall haƴja binta tall tokarama kadi woni jatigam ɗo caroy binta tall wonde ko moƴƴo ɗo caroy ɗo
Binta Talla salminama defara ko gertode en tota kaw mum non min mbay kala ko moƴƴi o tota kaw makko non min mbay ceerno bara alpha acala ba kadi ko ndemel makko salminama dendagal galle o salminama machallah kadi ne jasigi men kadi gonɗo mbuuro ceerno Souleymane Dade galle mum Hadja Fati Gallo en Hadja Fati Gallo en e Faale en e Fati Boubou en min goni suddi makko e dendagal kadi ne galle o tenti kadi e baaɗi men goto nan ɗon ko jiɗɗomi jiɗɗoma tawi yiyanima machallah wiye Diapullo Diapullo a salminama juurama o jeeya ko fondu a wiyama ko wone jaam foyaro ɗum kadi heedi kadi e radio o ndeysan télé o e radio fof omo heeɗo en calmini kala ɓiɗɗo fondunaɓe sibabune makko fonde ilimannaɓe galle amen fof mi salmini machallah ala kesso tengti noon e ɓinguelam takko jobbo diaw ndeysan a salminama a juurama amana mi salmini Yuma salmini Hawa en salmini dendagal galle fof Abou Doro en Djibi Doro en dendagal galle o fof dal mi salmini rokkor numéro téléphone ma senen sohli ko 77 77 546 65 37 77 546 65 17 e kala ƴeftude numéro ma jokkodire e kaw Moussa Doro Julla kala ƴeftude numéro tan ma jokkodire makko te kadi mo humtu haaju maɗa e so ɗum ɓenni en beltanto hono caméraman meɗen monteur men hono Ali Fall salminama juurama weltanama kadi ko noon calminirten hono hilifaɓe galle ɓe hono ka Abou Diop calminiren noon hono Loguelam Boujam Ba Hammad Buju mi salminimo mi juurimama ene wonde Tata Leyla o salminama o juurama o weltanama en mbiyama kadi ko wone jaam fof yataw ko enen ɓuuri enen e rendo ngo ɗon nde ten kadi calminen hono kawamen Ɗaha Thiam hande o arani kono haqqillaji ɗi fof nana e makko kadi diaspora o fof salminama juurama weltanama min jiino jeeɓi toon émission o oɗon jiiɗi ɗum oɗon paɗa ɗum ñande fof oɗon mbiye noon kala ɗo gonɗon eɗo goni ɗon min calmini on min juurima on gonka debbo e rendo men